ko min o sakkiti janginde e duɗe laamu har duɗe jayi borɗe sabu janginde hay tan ujunnaji 2 e 4 o on saaha rogere nde joguino men nden fuɗɗoto duɗal ngal udda wattirane ndey catal to jaaɓi hattirde kono alay saago an ndey nden o rogere nde joofa ko ɗum waɗi ndey min ɓuuri ndey junnade hen no duɗal ɗemɗe gendeji liggortuno caggal nde sosa e tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi duuɓi ɗiɗi ko heblo woni tuggude e capanɗe jeetati e goho ko hakkude heblude janguinoɓe wadde defte disnodirde haralleɓe diwan o caggal nde duɗe guddita waɗa ko duɗe 4 pular duɗe 4 soninke duɗe 4 wolof ɗeɗo dey ɗe jangata hitande adande nde ko ɗemɗe mabɓe neniji so pular soninke e wolof so yeehi ha duuɓi ɗiɗi tata ɓernde ɓe mbatta hen ɗemgal arab woni pullo o jangga duuɓi ɗiɗi pular tata ɓernde watta hen arab soninke o jangga duuɓi ɗiɗi soninke tata ɓernde watta hen arab jolfo jangga duuɓi ɗiɗi wolof tata ɓernde watta hen arab ene wayno jokkorde nde ko ɗemgal arab eyo sukaɓe ne janggannoɓe walla arabeɓe ɓe tugnade sumgo jinnaɓe mumen ene jangganno pular walla soninke walla wolof kadi ko hawni hen so tawi foftere yonti haade koye nder duɗal gotal ɓe goni a yiyata so tawi sukaɓe safalɓe ɓe jalti tawoya jangguɓe pular ɓe tawoya duɗal pular ngal walla safalɓe jangguɓe wolof ɓe tawoya duɗal wolof walla soni kadi ko noon on saaha ɓuuri ujunere cukalel ene jangganno ɗemɗe meɗen pular soninke e wolof ko nde yeehi noon ha e hitande ujunere caggal nde ɓetoji mbaɗa ɓeto sakkitigo ngo Breda waɗi ari ko Ousmane Sow e papa Ousmane Balde e papa Sow nde ɓe ɓeti haɓe gasni tawi ɓeto waɗanoma e 92 nde ɓe ɓeti haɓe gasni ɓe gatti kadi ene ndeyi e 94 woni ɓeto ngo holliri ɗemɗe ɗe ene mbawi rondade gande kadi sukaɓe ɓe ene jogui softede janggude ɗemɗe mumen kadi jangguinoɓe ɓe kadi ene kimmirani janggingol ɗemɗe ɗe nden ɓe ɗaɓɓiri ene ndeyi jagorgal toppitino ngol fate toppitinde jangde nde waylata dosɗe ɗe beele ɗemɗe ɗe enen daña nde hakke mum tigui rigui nden ɓe jeehi Hassan Wuldidi on saaha kañum woni ministre de l'éducation o yaade Souleymane Kane on kañum woni ardiduɗal ɗemɗe gendiji ciftinen wonde Souleymane Kane ardingal duuɓi nogas ala gadiɗomo ala dewɗo e makko kanko ardingal duuɓi nogas golle gollale ɗe fof ko golle makko tuggude e 99 ha wiyama 99 ko kanko addi duuɓi ngal duuɓi nogas o waɗi hen golle patam lawe nden ɓe jaadi kanko Hassan Wuldidi o yii ɗeɗo golle o yiiɓe ɓeɗo ɗiɗo hattaniji omo andi ɗum ɗo so tawi dartinaka ma wonko jibini e nder leydi ndi walla mbayladi mawdi ni woni e tan ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati o yaltini kayit goɗɗo o andini wonde yimɓeɓe wonde jaribo haɗa koye duɗe lese lese e hitande jeegoɓere so cukalel ɓenni kawgel alay saago jangga ɗemgal koɗal walla ɗemgal gongal ngal ene hebloro e rogere muɗum ɗiɗaɓere ɗum woni Farayse walla arab ƴeewe dey Farayse ala fof ɗo janggano e duɗe lese lese he tuggude nde fuɗɗano nde so tawi ka ɓi pullo janggata ko pular duuɓi tati duuɓi ɗiɗi tata ɓernde nde mbatta hen pular arab
so tawi ka jolfo janngata ko duuɓi ɗiɗi wolof mbatta e tataɓere nde mbadda hen arab so tawi ka soninke jangga duuɓi ɗiɗi soninkore tataɓere nde mbadda hen arab sukaɓeɓe ko ni jaaruno ene peɗɗiti ene machallah gari ha ene beeleni wadde kawguel ɗo woni o wi kanko Hasanul Dine jangde nde ko ɗo haɗa ko duɗe less less mawya on ɗon saaha wi way kono ɗum ko feerade ni gonɗen koye yaade enen tan en ɓuuri jamanu foof donc enen poti foti laballe men beele neɗɗo meeɗi ñiŋirde hoore mum walla ɓiyum wonde ɓuuri almuɓe foof walla ɓuuri sukaɓe foof to banggue moƴƴere ɗo ko ɗum addani wiya jinnaɓe ɓe yo cuɓo ɗemgal keblorgal ko fewtende jangde hakkodere won pittol bulgol wonno ɗon Allah waɗi yimɓeɓe foof cuɓi faraysi ha heddi duɗal magama mbimi duɗe ɗe foof no ditorno guure ɗe kamɓe foof ɓe cuɓi ko faraysi jangguinde faraysi ɗemgal ɗimmal ɗum woni so wona magama duɗe janoɗe ha weeli ɗe enen jogori waɗude kawgel dirtana duuɓi ɗiɗi gam wawa jogade hay sinno ko seeɗa e huuɓiɗo faraysi ɗum woni mbaɗɗen eggingol gande woni gande gendi geddina fata e faraysi enen ko mbiyanɗen nayi kiɓɓal ko e pular aha wiyete ko kaare e to faraysi ko mbiyeten sarako walla bangue ɗum de wiyete ko côté e faraysi ko mbiyanɗen tarol ko walla tartarol ɗum wiyete e faraysi ko pourtour walla périmètre joni noon hanki mbiyanɗen tartarol nayi kibbal ko bangue sowi nayyi aha ɗum noon sen batti ɗum e faraysi le périmètre de carré est égal à côté multiplié par 4 ɗum woni sukaɓe ɓe jaawi famde ɗum no feewi kadi to bangue hay to bangue jangguini alkuli ɗe goɗɗodirani ndeke firti almudo o ɓuuri tan wemtude ko so tawi wattama andey e ɗemgal so wattama faraysi ɗum fo e waade noon mbiɗen kala duɗal wonno famama watti ko faraysi so wona duɗal gonnogal magama hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e gooɓo e Mauritanie yalti koye ɗemɗe gendije ɗe jura waɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom le major du bac C yalti kañum koye ɗemɗe gendije woni ene ndeyi watno duɗe muɗum less less koye ɗemɗe gendiji o jeeya ko magama ɗo andini yimɓeɓe wonde so neɗɗo janggui ɗemgal muɗum neniwal dañi daɗɗude tindi kisori kala ko fawti hen e gandal walla e ɗemgal ene wawi rondade way kono aɗa maha huɓere ma mbaɗa daɗude tindi nde ganduɗa ndiɗo ene holni guila e jamɗe mum ha e kaaƴe mum ha ene ndeyi simon mum ɗum kala ko fawa dow muɗum yahat kono so tawi daɗɗude ndi tiiɗani hayso tawi ko aɗa ndeyi bermal fulɓe fawɗa dow muɗum sa rentaka ko leji fayi